katibin ya'lamuna ma taf'alun. Hino e moɗon malaikaaɓe aynayɓe on, tedduɓe, windayɓe kala wo ko wonɗon e gollude. Allah on inni e Suratul Mujadala, "Ahsahu Allahu wa nasuhu." Ko wonɗon wadde kon, ahsahu Allahu, Allah on o windi. Ko wonɗa e ndaarude jiwo on kon, Allah on o windi. Ko wonɗa wadde zina on, Allah on o windi. Mo wonɗa e fefindade on, toñamo, wowla e makko konnguli, tawi a anda e muɗum, Allah on o windi. Ko wonɗa e waɗude kon, fenande nde wonɗa wowde e ɗengal ma ngal, ko wonɗa bondude inde ola kon, ahsahu Allahu. Ko wonɗa e ñowde kon, ahsahu Allahu. Ko wonɗa e janfade kon, ahsahu Allahu. Ko wonɗa kereyude penale ɗen e dow yimɓe ɓen kon, sabu ngal ɗengal ma, ahsahu Allahu. Kono an wonɗo e fenude on, wonɗo e wowlude ko anda kon, wonɗo e ƴettude ngal ɗengal mum soppira ɗum yimɓe, wa nasuhu, a yeggiti golle moɗe. Kono Allahu inni, ahsahu Allahu wa nasuhu. Kanko Jalla Jalaluhu, golle ko wonɗon wowlude kon, kanko o windi. Kono onon bani Adam, on yeggiti ko wonno ɗon wadde kon. Kono noon yon andu tun, wa inna alaykum la hafidin. Hino e mum malaikaaɓe ayneɓe on, kiraman katibin, tedduɓe kañum kadi, windoɓe kala woko gollon, ɓe winda tun, ɓe winda tun, ɓe winda tun. Kadi ya'lamuna ma taf'alun, ɓe andi ko wonɗon wadde kon fop. Hay hunde wirnanaki ɓe. Ko ɗum so Allah wonno addane en e ayeje Qur'anu Karim no tentina wonda nedama. Nde joɗɗa ɗo hiɗa wowla goɗɗo, hiɗa bonda inde goɗɗo, hiɗa fefi ndo e dow makko, fiya tuninmo, Allah on inni, "Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun." Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, o wonali mo welsini ko wonɗon e golde ko lala. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala mo reeni. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o yoɓoyay. "Liyajziya alladhina ahsanu bil husna." O yoɓoya ɓen moƴƴimɓe ɓen moƴƴere nden, kono noon o yoɓoyay ɓen bonnuɓe ko ɓe bonni kon. Musidɓe julɓe, yewtere men nden innuɗen ko "Kuffa alayka hadha", jogitono lan ɗum ɗo musidɗo. Se ndaari sahaba ɓen, tellement que kamɓe no nde ɗo hunde mapirnoɓe, e ñande go oɗo wiyeteɗo Muaz, radiyallahu jalla jalaluhu anhu, qala o inni wo, "Qultu ya Rasulallah, akhbirni bi amalin yudkhiluni al-jannata wa yuba'iduni min an-nar." Qala, "Laqad sa'alta an azim, wa innahu la yasiru ala man yassarahu Allahu ta'ala alayhi. Ta'budu Allaha la tushriku bihi shay'an, wa tuqimu as-salata, wa tu'ti az-zakata, wa tasumu ramadana, wa tuhajju al-bayta in istata'ta ilayhi sabila." Thumma qala, "Ala adulluka ala abwabil khayr? As-sawmu jundatun, wa sadaqatu tutfi'u al-khati'atu kama yutfi'u al-ma'u an-nar, wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layli." Thumma tala, "Tatajafa junubuhum anil madaji'i hatta balagha ya'lamun." Thumma qala, "Ala ukhbiruka bi ra'si al-amri wa umudihi wa dhirwatu sanamihi?" Qultu, "Bala ya Rasulallah." Qal, "Ra'sul amri al-islam, wa umuduhu as-salat, wa dhirwatu sanamihi al-jihadu." Thumma qal, "Ala ukhbiruka bi malaiki dhalika kullihi?" Qultu, "Bala ya Rasulallah." Fa akhadha bi lisanihi wa qala, "Kuffa alayka hadha." Qultu, "Ya Rasulallah, wa inna la mu'akhadhun bima natakallamu bihi?" Qala, "Thakilatka ummuka, wa hal yakubbu an-nas ala an-nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim." Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Musidɓe julɓe, firiɗen o hadith mo andanteɗo makko Muaz ibn Jabal fillimo, wo wondanede ma, "Qultu", mi inni, "Ya Rasulallah, ko onon yo nelaɗo Allahu on, akhbirni bi amalin yudkhiluni al-jannata wa yuba'iduni an-nar." O inni, "Nelaaɗo, humpiteelan gollal ngal mi gollata. Tawa si mi golli gollal ngal, naadaylan aljanna, kono woɗɗintineelan yiite." Musiɗɗa humpaaka ɗum, bala ɗa humpa, e nam ɗa humpa ɗum. Tuɗunooru musiɗɗo julɗo. Ɓay o inni, "Nelaaɗo, humpiteelan gollal ngal mi gollata. Tawa si mi golli ngal tun non, naadaylan aljanna, kono ngal gollal ɗon kadi woɗɗintineelan yiite." Annabaajo on alayhi salatu wassalam, ɓe maaki wo, "Laqad sa'alta an azim." Emba a landike huunde mawnunde. Nelaaɗo gollitiri azim ko mawni. Emba gollitiri huunde mawnunde. "Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu ta'ala alayhi." He Muaz, wata maapa. Ko ko landiɗaa ɗo, ɗum no newi, newani yimɓe ɓen. Kono non ko e dow on mo Allahu tabaraka wa ta'ala newinani. Allah yini, "Alal kafirina ghayru yasir." E dow heeferaaɓe ɓen non newantaako ɓe. Musiɗɗo julɗo, Nelaaɗo maaki ɗum ɗo non. Si tawi tun Allahu newani on togi, a tawa no newi yo musiɗɗo julɗo. Idan mahim. Ɓe maaki, "Wa ta'budallaha," kono etotoɗa rewa Allahu tabaraka wa ta'ala, "la tushriku bihi shay'an," hara kafdaali Allahu hay e huunde. "Wa tuqimu salata," ñinna julde nden, juula julde nden ko waktu, a fukkata waktu sabu golle ma, a fukkata waktu sabu taabu ma, a fukkata waktu sabu métier ma, a fukkata waktu sabu moodi ma, a fukkata waktu sabu patron ma, a fukkata, a fukkata, a fukkata waktu sabu haaju ma immoode haajuuji aduna. "Wa tuqimu salata," a ñinnay julde nden, woni a juulay saanga nde waktu on juuleteeɗo. "Wa tu'tiya zakat," si zakka kadi waɗɗike e jawdi ma ndin kadi, musiɗɗo julɗo, a jonniray. "Wa tasumu Ramadan," si lewru suumaye kañum kadi ari, hewti, a hooray. Ɓaawo ɗon, "Wa tahujja in istata'ta ilayhi sabila," si a waawi. Thumma qala, Nelaaɗo ɓay humpiti mo, Nelaaɗo maaki, "Ene Muaz, ala adulluka ala abwabil khayr?" Ene Muaz, a accata mi holla ma dambuɗe moƴƴereeji? Ene Muaz, ko landiɗaa lan kon ko ɗum ɗo, kono accu mi ɓeydana ma, accu mi waɗana ma e bonus ko landiɗaa lan kon, Muaz. Muaz, ene, ala adulluka ala abwabil khayr? A accata mi holla ma, mi tindina ma, mi sappina ma e dambuɗe moƴƴereeji? Muaz honɗum inni? On tumaasi, Muaz maaki honɗum? Thumma qala, on tumaasi, o inni, "Na'am, Annabaajo on humpitee lan dey, miɗo humpa ɗum ɗon." Annabaajo on alayhi salatu wassalam maaki wo, "As-sawmu junnatun." Korka, bani Adama on sino hoorude, korka on wonanay mo heedoore, kanko e yiite ngen. As-sawmu junnatun. Idan korka, kono dartono bani Adam fii woto o naatu e ngee ɗoo yiite. Ɓe maaki, "Wa sadaqatu," ittugol non sadaqa, jonna haccon yimɓe ɓen, wallitooɓe alaa ɓen, jonnira kumpetti muɗum, yo ɓe anndude, "Tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'u nar," okkitirgol. Hino ɗannina goopol, hino ɗannina bakkatu mo bani Adama jogitinoo, wano si tawi yiite huɓɓi, a ƴoogiɗaa, a yahi hibbii ɗon siowal, ko non ɗanninirta. Idan, kama tutfi'ul ma'u nar, wano ndiyan ɗan ɗanninirta non yiite ngen. Ko non ittugol sadaka, musiɗɗo, sa tooñi Allahu tabaraka wa ta'ala, ko honno Allah on yaforta ma taw no yaawi? Ittu sadaka, musiɗɗo julɗo. Okkitir piiji, yi'a si Allahu tabaraka wa ta'ala accitirta ni, bal o yafanto ma. Wa sadaqatu tutfi'ul ma'u nar, tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'u nar. Ɓe maaki, "Wa salatu rajuli," julde neɗɗo on, fi jawfi leyl, e tumbere jemma, sanga nde foppuɗa ni, o immo no juula, toro Allahu tabaraka wa ta'ala. Annabaajo maaki, ɓe jangi oɗo aya wonɗo e suratu Sajada, woni, "Tatajafa junubuhum anil madaji'i." Nelaaɗo inni, wonnande Allah o inni, pottitoto becce moƴƴuɗe ɗen ga, moƴƴuɓe yimɓe ɓananteeɓe ɓe ko moƴƴuɓe, becce maɓɓe ɗen, ɓanndu maɓɓe ndun, pottitoto danɗe maɓɓe ɗen, pottitoto éponge uji ɗin, pottitoto gate ɗen, Bal pottitoto karooje ɗen. Bal pottitoto e dow kala huunde ko ɓe waaloto, kamɓe ɓe immoto, ɓe pottintina ɓanndu mum, ɓe immo e naafugol tumbare jemma. Ɓe janngi aaya on, haa ɓe hewti ya'maluun. Ɓe gollude. Idan, musidɓe julɓe, ko ɗum si Allahu tabaraka wa taala inni wonanede mo dey ɓeeɗo ɓernde mum, ɓanndu ndu woɗɗitoto. Annabaajo on, summa qaala, ɓey ɓe maaki ɗum ɗo Mu'aaz, ɓe ni ene, "Ala ukhbiruka bi ra'sil amri?" Ene, accu mi humpita ma hoore fiyaaka on. Woni Nelaaɗo hay jooni no heddi ko ɓuri ɗum ɗo mawnude, awa miɗo humpa. O tuɗi nowru. O tuɗi nowru. Annabaajo o maaki o wonde needama. Ra'sul amri, hoore fiyaaka on, al islam, ko nde neɗɗo on wonata ko julɗo. Wa amuduhu, doose ɗen, ko assalatu, ko juulugol. Wa dhirwatu sanamihi, ko wontiri dow kon, ƴeegeere nden, ko wontiri dow kon, ƴeegeere ƴuumitere nden, ko ɗum woni ko al jihadu, ko waɗugol jihad. Musidɗo julɗo, woto en faamu jihad ko yawgol tu ƴetta kaafe, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, soppa yimɓe, laa. Musidɗo julɗo, on jihad ɗon feƴƴino, Islam heɓino doole. Fewndo ko ɗum feƴƴi, fewndi e jihad, musidɗo julɗo. Fewndo ɗo jihad fewndi ɗon e maaɗa, musidɗo julɗo, ko jawdi ndi Allahu tabaraka wa taala jonnuma ndi. Ko ndin woni ko yaltinta, jonnira julɓe ɓen. Ma ɗum Allahu inni wondaneɗama, "Ya ayyuhalladhina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim?" O inni ko, "Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum." Ndaaru dey, fiya waɗu laawol jihaad, ko honno warata? Allah inni ko bi amwalikum, jawle moɗon ɗen, yaltine jonniron e kaɗo diina, wa anfusikum, e pittaali moɗon ɗi, jonnire. Si ari tawi ko diina yaaru yeeso, ko jawdi lanni, jonnira jawdi ma ndi. Si tawi ari diina fiyo yaaru yeeso, ko wonkil makin lanni, jonnir wonkil makin. Ko waɗi wonan ati jonnirde wonkil muɗum e kaɗo diina, musidɗo julɗo. Kono honto ɓen yetta baɓe woni suuseɓe nden ɗon hunde, musidɗo julɗo? Si tawi na yetta jallojo tigiri, ha, yo innu hino wonkil anki yo diina yaaru yeeso. Kono noon kadi hawnaki heɓe seeɗaɓe e nder yetta baɓe ɓen. Ala kulli, musidɓe julɓe, ko awmagol on, ɗen andi en fof hiɗen yiɗi moƴƴireji ɗin, ko jallo ko ba, fof no yiɗi ɗum ɗon. Annabajo o maki noon o wondanede mo dey, ko wontiri dow kon, ko waɗugol jihad e laawol Allahu tabaraka wa taala, ko ɗum woni ko wonti dow. Ɓe maki noon, "Wa amuduhu malun," thumma qal, "Ala ukhbiruka bi malaiki dhalika kullihi?" Heɗo ɗo, musidɗo julɗo. Ko ɗo no mi faala en faamu. Nelaɗo maki, ene Mu'az, e a accata mi humpitama ko jeyti ko mi wowlama ɗo kon fof, Mu'az? Ene Mu'az, e a accata, ala adulluka bi malaiki dhalika kullihi? Ko laami ɗum ɗo fof, ko jeyti ɗum ɗo fof, ko wontiri hoore kon fof, ko ɓuri marde important kon fof. Mu'az inni, "Subhanallah." Nelaɗo make, miɗo heɗi. Annabajo on alayhi salatu wassalam, ɓe makanimo ɓay o wowli ɗum ɗon. Ɓe makanimo wonda neɗen mo dey. Annabajo maki, thumma qala, "Ala ukhbiruka bi malaika dhalika kullihi?" Qultu, "Bala ya Rasulallah." O inni, "Aha kay, nelaɗo humpitelan." Fa akhadha bi lisanihi wa qal. Nelaɗo nangi ɗengal maɓɓe ngal ni ɓe waɗi ni. Ɓe maaki wo wonede makko an yo Mu'az, "Kuffa alayka hadha, jogitano lan ngal ɗengal ma." Mu'az ngalɗi. Nelaɗo ko maako ɗon ko emi jogito ɗengal an. Mu'az ɓay o ngalɗi. O inni, "Qultu minni ya Rasulallah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi." Ene nelaɗo. Ene en men nangitirte, enen en nangitirte ko wolten ko ni tun. Nelaɗo maaki, "La ilaha illallah. Thakilatka ummuk." En banene ma perdima, en banene ma khayrima Mu'az. "Wa hal yakubbu nnas ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim." Ene Mu'az, yerle Allahu tabaraka wa taala no nangoya yimɓe ɓen. Suƴƴita ɓe ko nder yiite, naada ɓe wano bireedije sokkirte e nder fuuru. si wonaa sabu soñateeri gollal ɗenngal maɓɓe ngal. Ko ngal ɗenngal maɓɓe naadi ɓe wowlugol ko ɓe anndaa e muuɗum. Ko ngal ɗenngal maɓɓe naadi ɓe tuumugol mo ɓe duwaaka tuumude. Ko ngal ɗenngal naadi ɓe fefindagol wowla ko ɓe anndaa e muuɗum hoore e binnde. Ko ngal ɗenngal maɓɓe naadi ɓe. Waɗi haa si Allahu tabaraka wa taala suƴƴitoree ɓe ko nder yiite, naadira ɓe no bireedi naadirtee ko nder yiite. Ndaaru, Nelaaɗo maakini men ko an yo Mu'aaz, kuffa alayka haadha, mi torike ma. Ko jeyti ko mi waaji ma kon fof, ko ɓuri moƴƴude jogitanoɗaa ngal ɗenngal ma. Ko waɗi si ngal ɗenngal ma, si ngal bonni ko waɗɗaa ɗo kon fof, haray boni. Jihaad, konngol gootol no waawi ma ittude e julɗoyaagal. Konngol gootol no waawi ma ittude e junngoyaagal, e julɗoyaagal. Si a wari, hay jooni ka julɗo. A waɗi zina, hay jooni ka julɗo. Si a fiiɓi, a yari beere, a wujji, ɗii ɗoo fof ko bakkatuuji mawnuɗi, kono hay jooni ka julɗo. Kono ɗa wowla konngol gootol, Allahu tabaraka wa taala yaltina ma ko nde diina. Ko ɗum ɓeya jooɗinoo. Ɓe inni, emba ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo no reeri ɗi. Konngol gootol, emba ɓe no reeri ɗi. Allah on inni ɓe, "La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum." Woto on addu ɗo ngantooji. Ko fiyundaare men wonno, men waɗiri ni, ko sama kala nun. Allah inni woto on jokku ɗo e addugol ngantooji. O woni heeferaaɓe. Konngol gootol, Allah inni o wonti keeferaaɓe. Ko no wi'uɗen bani Aadama, paykun, mokoba, njano, no jooɗi, no wowla e ɓanndu ko anndaa e muuɗum. No fefindoo e dow goɗɗo, sabu ngal ɗenngal maɓɓe no yiɗi wowlude ko ɓe anndaa. Amma wallahi, Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam lanndino sahaabaaɓe ɓen, inni ɓe ene, "Atadruna manil muflis?" Ene ɗon anndi ko hombo woni perduɗo, ko hombo woni hayruɗo? Ɗon anndi enen ko faamuɗen. Ko mo alaa jawdi on, on ko huɗaaɗo, marɗo jawdi on, ɓiɗɗo kaari on barki. Sahaabaaɓe ɓen inni, "Al muflisu fiina." Perduɗo on mo alaa barke on, man la dinara lahu wala dirham. On mo alaa jawdi, alaa fus, alaa booli. Ɓe inni, "Subhanallah, on wonaa perduɗo." Nelaaɗo maaki, ko hombo woni perduɗo? "Man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin." Ara o ñalaande darngal no addori zakka, no addori korka, no addori julde, no addori moƴƴereeji. Hara wa qad shatama hadha, o yennino oɗo ko ɗenngal makko. Wa daraba hadha, o piyi oɗo. Wa safaka dama hadha, o hibbi ƴiiƴan oɗo. O wowle oɗo innde nde o anndaa. Haray ko on woni perduɗo. Ko waɗi nden ñande, kala ko wonoɗaa wowlude ka anndaa e dow oɗo. Nelaaɗo maaki, du si a wowli e makko ko annduɗaa kon tawa o alaa ɗon, haray hiɗa, ko ɗum woni innugol ghiiba tigiri. Ko woni ghiiba, bonnugol innde on tigi on, ko ɗum tigi innetee ñoore musiɗɗo. Si tawi o alaa ɗon, ɗa wowlude ko o hara ko kanko tigi waɗ ɗum ɗon, wowluɗaa ɗum ɓaawo makko, ko ɗum woni ñoore nden. Kono noon si tawi o alaa ɗon, a wowli huunde goo ɗon kam feƴƴiti ñoore. Tentini noon kadi si a wowli ko alaa e dow makko, haray a feni e dow makko. Idan noon ko ɗum waɗi o bani Adam no duwa aynutude o jogitoo ngal ɗenngal makko, o hisa e jam. Wa illa tun, haray o naji najande moolanaade musiɗɗo julɗo. Nelaaɗo maaki noon, o so aroyi ñalaande darngal, taw mo rondi hakkeeji ko fenno e dow yimɓe, wowli e dow yimɓe, hibbi ƴiiƴe yimɓe, janfi yimɓe. Ko yo oya ɗa mo o ñawli on, ƴettete e kanko fenunooɗo e dow oya on, wowli mo, bonni mo innde, ko ƴettete ko o jogitii kon. Innuɗen hay si tawii ko wonɗaa mo e wowlude kon, ko non woniri. Hara ko non tawo. Ɗum tun tawo hiɗa winndaama, hiɗa jooɗi, hiɗa ñowde mo. Tentinii non kadi si tawii naa non. Bakkaatu on ko ɗon ɓurta kadi tedda non kadi. O jooni non o bani Adam. Kala ko o jogitinoo e moƴƴereeji, embere ko o bonni innde oɗa kon, ƴettete jonne oɗo, ƴette jonne, ƴette jonne, ƴette jonne oɗo, haa ɗi timma. Si tawii timmaali, moƴƴereeji kanko bandiiru ndun, ko addori kon lanni, ƴette bakkatuji oɗo ɗi, ɓeyditanemo e bakkatuji ko jogiti kon. Allah inni ɓe rondoto bakkatuji maɓɓe ɗi teddendi ni, ɓe rondo teddendi bakkatu yimɓe ɓe ɓe wonno e majjinde ɓen kadi. Idan musidɗo julɗo, kuffa alayka hadha, jogitongal ɗengal ma nani. Wona ko yiwɗa wo wowlata, wona ko nanɗa wo wowlata, wona ko faalaɗa yaltinde ngal ɗengal ma wo wowlata. Ko waɗi ko ya andu no wondi e ma malaikaɓe, ko ɗen aaji atorɗen. Windeɓe, waɗa kala wo ko wonɗa e wowlude. Yo woni gonga wo, woni fenande wo, ɓe windude tun. Idan musidɗo julɗo, ko ɗum ɓe maaki o wondanede mo dey. Ko wano noon kañum kadi ari e hadisaje. Ɓe maaki, "Fa akhadha bi lisanihi wa qala, kuffa alayka hadha. Wa hadhihi al-kalima yaqsidu biha ta'dhim al-amri." Ɓe maaki wo ko nelaɗo nangi ɗengal ngal. Ɓe inni Mu'az, jogito ɗengal ma ngal. Wo ko fi honɗum nelaɗo nangi ɗengal mum ngal sorti. Wo ko hollugol hunde nde no mawni. Awo fi ngal ɗengal no mawni. Nelaɗo on ko ɗum Allah innuno. Wondanede ma annabajo maaki kay, "Innal abda la yatakallam bi kalimatin ma yatabayyanu fiha fayadhillu biha ab'ada ma bayna al-mashriq wal maghrib." Bani Adama on hino tawa yewtere ma jooɗo wowla konngol, takka ɗum e neɗɗo, ma wowla konngol fefindo ɗum ɗon, ɗum wona sabu ko naadimo ko nder koose yiite jahannam, o lutta ko nder yiite ton. Ko ɓuri woɗɗude, ko hikkoto ɗon tawa no ɓuri woɗɗude hakkunde funnaange e hirnaange. Ma abada bayna al-mashriq wal maghrib, nelaɗo o maaki. Tawa ko sabu konngol gootol ngol bani Adama on wowli, yo musidɓe julɓe. Ɓe maaki no wondanede mo ndey, "Wa fiha tahdhir min al-lisan wa shururihi wa afatihi." Wono e o hadith mo jannguɗen ɗo joni, rentingol bani Adama on nde o gollitirta ngal ɗengal makko e piiji bonɗi, wowlirgol ko anda, wowlugol ko boni, waɗugol ko boni, tawa ko e ɗengal ngal o woni e wowlirde. Ko ɗum wiwɗen ɓe sukaaɓe, jootoɓe ɗo ñoƴƴe alo be, mi wayrima be accita. Oya kadi arta kadi, ye fenɗo kan haɗi lan ɗanagol accita kadi. Tawa wona ɓeyngu makko, wona mo humana dewgal, ino jooɗi be, oya kadi no be, ɓeyno ɗibba no accitinira, ɗino jippo. Bandi nu si gayni no, "Sipirma dey, sipirma nani." O sipirma, ko wi honno haalanɗa awa? Sino ko jokkuɗa ko an tigi ɗa laaɓa, hino moƴƴi, a sipirma e non. Ɓay ɗa andi moƴƴa e sipirmuɗa. Ɓay ɗa andi kadi moƴƴa wiɗamo yo sipirmu. Konta kon kadi soka ko yewton kon. Tawa sa sottale goɗɗo yiyata hakkunde ma e on ɗo. Ceerno, Ceerno rento nani. Wattana yila anda ɗum ɗon wonani golle moƴƴuɗo no mo bani Adama duwaji kinorde. Ɓe maaki aslu li kulli shay'in woni ma yudkhilul insanu nar, wo ko ɗengal woni lasli. Kala hunde ko wonta sabu bani Adama on yo naatu ko nde yiite. Ɗengal, wo ko ɗengal ko kañum woni lasli kala ko wonta sabu bani Adama on yo naatu yiite. Wa rubbama yatakallam bil kalimati min sukhtillah, wo o bani Adam no wawi wowde konngol gotol. Tawa wallahi o wattanali yila. Allahu tabaraka wa taala tikkanamo e dow ɗum ɗon. Hara kanko wowɗo on la yulqi laha balan. Tawa o wattanali yila e konngol ngol sikka ɗum mawna. Tawa konngol gotol ngol o wowli ngol. O anda o ko honno weldiri Allah on. O anda o ko honno woni e wallitorde julɓe ɓen. Subhanallah. O anda o ko honno teddire Allah on. O wowla e makko konngol ngol, o anda fi muɗum, sabu ngal ɗengal makko. Ma o wowla konngol gotol e diina kan. Tawa kanko o wattanali yira, tawa ɗum no tikkini Allahu tabaraka wa taala fawqa sab'a samawat, ko dow kammuli jeɗɗi musidɓe julɗo. Ko ɗum waɗi o ɗo bani Adam, ɓe inni, "Wala yadhunnu annahu tablughu ma balagha." Hara kanko o sikkata konngol ngol o wowli ngol no wawi yottade ko yotti ɗon. Wono sikkata hay ɗum, hay o haali konngol, tawa ɗum no Allahu tabaraka wa taala no tikki. "Yaktubu Allahu biha alayhi sakhtahu." Allahu tabaraka wa taala windanamo no tikkanimo. Ila yawmi Ila yawmi yalqahu wa qad qil. O ɗo dey ha ñande o hawri Allahu tabaraka wa ta'ala, tawa ɗum no hino winda. Ko ɗum waɗi ari hadith ma woɓɓe goo maaki, "Wa man hafiza al-lisan, an yahfaza al-insanu lisanihi anil kadhibi, wa min hifzi al-lisan an yahfaza al-insanu lisani anil kadhibi." Wono jeya ko bani Adama reenita ngal ɗengal makko, ko nde o reenata ɗengal ngal e fenande. Subhanallah. Ko nde o reenata ɗengal ngal e fenande, e wowlugol ko andi, ko anda, jooɗagol e fenugol. Kono woɓɓe no taga, hiɓe lumbina wuyɓe, ɗowta tefooɓe, sunna ley, ñappa dow, loota bare saƴƴa ñaari. Kala ko yiwɗa ɓiɓe ɗon. Ko ɗum, kamɓe kala jumpowo hiɓe ɗon. Ndaare, nde Allah o naaduno ɓe to sakar. Allah o indi ɓe ne. Ma wonnoɓe aynde yiite ngen landi ɓe ne. "Ma salakakum fi sakar?" Ko honɗum na ɗon yiite? "Qalu lam nakum minal musallin." Hari men juwatano. "Wa lam naku nut'imul miskin." Men ñammintano miskino. Hikki ɗon honɗum? "Wa kunna nakhudu ma'al khaidin." Meɗen jumpayno e jumpayɓe. Kala ko fenande fuɗɗa, meɗen ɗon. Kala ko haala waɗi, lan ɗon. Himo ƴawrina, himo jippina, himo joldina, himo ƴawrina kadi. E kala nokke ko yarete, kanko ko yeeso e binde. Wallahi. Allah o inni, "Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Min winde kala ko ɓe ardinno e batta ɗen. Musidɗo watta ila. Ya andu tun no wodi wonɓe windude. Ko konnguli wonɗa wolde e diina ka, no wodi wonɓe windude. Ko honɗum wonɗa wolde musidɗo ma julla, a jogitaki ɗengal ma. An ko ari wo hiɗe e muɗum, ya andu musidɗo jullo fi ma moƴƴa. Kala jogiɗo ma kadi jaatigi, andu wona an jaatigi. Kala jogiɗo ma giɗo, andu wona a giɗo. Bani Adama si sifitorike fenoro. Nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki o. Bani Adama on serata hino fena, himo fena, himo fena. Ha o winde Allahu tabaraka wa taala kaarijo ko fenowo. Wallahi. Si o windama noon ko Allahu tabaraka wa taala ko o fenowo, haray fi oɗo hulɓinike. Bani Adama on serata no fena, no fena, ha o winde Allah on ko fenowo. Nelaɗo may kadi bani Adama serata no gonga, no gonga, ha o winde ko Allah on ko gongowo. Ida musidɓe julɓe, wattene yila musidɓe julɓe. Ko ɗum si ɓe ɗo ɓe maki o, "Wa yaqulu zawj wal ghis wal ghiba wan namima wal khawdu fi a'radi nas." Oɗo bani Adam o jokka ñowre, fenugol, e waddindirgol, e jumpugol, e ɓalli yimɓe. Ko yi'a wo himo wowla dow goɗɗo. Andi kaarijo, hi, ko ni waɗi, o nodda ɗiɗo. Kaarijo e kaarijo ko ni waɗi, o nodda tato. Kaarijo e kaarijo ko ni waɗi, o nodda téléphone. Kaarijo e kaarijo ko ni waɗi. Ma ɗum honɗum, kala ko yiwɗamo himo fefindo. Kanko mo yiɗi tun wowlude e dow musidɗo makko julɗo, tawa kanko ayibe makko on ɓuri mawnude. Ayibe makko on, si tawi oɗo o wujju, o jooɗike ɗon e bonnugol inde o wujjuɗo. Kamɓe ɗo si ɓe nangama ko kanko hikkoto ko nde yiite ley. O wujjuɗo naata ko nde yiite neɓata ton yalta. Ko waɗi on ɗon o sunnete embere ko o wujji kon. Kono kanko ɗengal makko ngal si naɓimo ko nde yiite luttinamo nder ton. Ɗum waɗi woɓɓe innay. Wo jungo ma no naada ma yalta, kono si ɗengal ma naadi ma yaltata. Ko pulal ɓe yewtuma musidɗo jolo si tawi hiɗa faama. Idan wattene yila ande wondanede mo nde, "Wal khawdu fi a'radi nas, wal qawl, wa kullu qawlin yub'iduhu Allahu ma yub'iduhu min Allah azza wa jalla." E kala konngol ngol bani Adam andata si wowli, o weldata e Allah yo woɗɗito. Kala konngol ngol annduɗa si a wowli, an e Allah on hara on welda woɗɗito. Enen, sa naati e sabotugol diina, wowlugol e diina, tawi an tigi ɗa andi ko wonɗa wowle ko na gonga anda, an e Allah on haɓay ka on haɓata, on haɓay. Si a naati joni hande e wowlugol dow goɗɗo, bonna mo inde, wowla ko annduɗa e ka anda, ma ka anda ko laaɓanama. An e Allah on welday, on welta. Idan ayyo bani Adama, woɗɗito ɗiɗo piiji, anita jalla jalaluhu inni, "Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Kala wo konngol yaltugol, atid e raqib no ɗon, Ɓe winda tun ko wonɗa e wadde kon, ayyo musidɗo julɗo. Ɓe maaki non, "Wa yujibu alayhi al-azab." Hino waɗɗi oɗo bani Adam, si o nangama ko letteteɗo. Yo Allah on dandu en. Ɓe maaki, "Wal kalamu fiha la yufidu wa fima la ma'na lahu," wowlugol bani Adam. Konnguli ko andanteɗe ma, nafoore ala. Kanko si haala deƴƴi ko ma o kere haala. Wowlugol ko nafata, ko nafoore ala. Oɗo bani Adama rente oɗo e nokku kala ko o woni. "Fa in lam yakun fil kalami khairun fa fi samti salama." Si tawi bani Adama o ala ko wowla, ko moƴƴi, ɓe inni si a deƴƴi ɗon a hisay. Deƴƴuɗo on ala ko nangitire. Kono a yi lege lege netoɗo, on si o nangama o lutte sabu ɗengal makko gotal. Nenaɗo o maaki wo wonde nede mo dey e hadisi mo andantede mo maaki e muɗum, "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut." Kala mo bani Adama laatino no gondini Allah on, e ñalan sakkitina yo wowlu ko moƴƴi walla o daƴƴa. Si tawi tun an musidɗo, ɗengal ma ngal a wawata yaltinde ɗon ko moƴƴi. Si tawi tun ɗengal ma ngal wawatama yamirde wowlu ko moƴƴi, deƴƴu. Kono noon si tawi ɗengal ma ngal ko boni yamirtama, deƴƴu. Nenaɗo maaki si tawi ɗa gondini Allahu tabaraka wa taala, e ñalan sakkitinde nde, wowlu ko moƴƴi ma deƴƴa. "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut." Deƴƴu, akhi. Kono subhanallah, woɓɓe ko ɗo jooɗoto e wowlugo tumbere karamokoɓe, ceerno kaari en, haray kamɓe ko ɓe watta kon ko bidan, haray ceerno kaari hino faljiɗa, ustad kaari no faljiɗa, docteur kaari no faljiɗa. Subhanallah, kamɓe sigo maɓɓe. Allah inni no ton e julɓe goo, ma no ton e yimɓe goo, "Waddu law takfuruna kama kafaru, fatakununa sawa." Ɓe yelotono sinno on yedday. Subhanallah. Ɓe yelotono yi'ugol goɗɗo no yeddi, no ton e yimɓe ɓen, jikku maɓɓe ngu no wayta wa jikku cowongil. Cowongil ala haaju e bani Adam si wona ko barmi ɗon, ko ɗon tun jooɗoto. Idan no ton e yimɓe ɓen, ɓe ala haaju e ɗimmo maɓɓe si wona ko e ɗaɓɓitangol mo, yi'ana mo farjere, ɓe ƴetta nden ɗon farjere ɓe saaka. Ustad kaari no farji e ngal ɗo landal, ustad kaari no landa ɗum ɗo farji, ɓe ɗo hino firti deftere nden farji ɗum ɗo, ma ustad kaari no wiya hunde kaari, ma oɗo no waɗa ɗum ɗo, musidɗo jogo ɗengal ma. Ma pour an e hakkunde ma e jomirawo, ɗa jokki ayibeji yimɓe, ɗa yalti, ɗa saaka ayibeji yimɓe ɓen, an hiɗa suuɗi e ma ayibeji dongal. No jeeya ko ɓuri mawnude e ayibe ma an. Si a maayidi e muɗum, Allah yafanaki ma tawa tuubali ko yiite sottiɗa, woni ngal ɗengal ma. Ko ngal ɗengal ma wolta konngol goto, Allah on tikkana ma. Wujja nangeɗa ɗum régulé lanna ɗon, Allah on kañ kadi weldi toon. Kono ngal ɗengal ma musidɗo, rento yongal musidɗo julɗo. "Fa idha takallamta ya akhi, fala tatakallam illa bi khair." Ayi, musidɗo wo, si a wowlay, wota wowlu si wona ko moƴƴi. Kono an ɗiɗo tato ko tumbi wo, ko an woni hoore fenowo on, ko an woni hoore yettinowo on. Ko ande ko anda, ya andu a moƴƴa taw jikku. Ya andu wona an woni ko ɗaɓɓa. Ɓe maaki non, ta wowlu. "Kal amri bis sadaqa." Wo ya wowlu ko moƴƴi. Yamirgo sadaqa, wal ma'rufi, yamira kadi ko moƴƴi. A tawi oɗo hino fende dow goɗɗo. Ma a tawi oɗo hino wadda hunde ka ina kaajo accu. Ɗum wattaki. Julli siftortani, haɗamo. Aha, kono ara inna, hi, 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 min mi andara ɗum. La ilaha illallah. On ɗilon non ɗon fotatal bakkat. Yeeyuɗo beere on, rondiɗo beere on, yarɗo beere on, moƴƴinɗo on, jonko, jon nokku ko moƴƴinaɗo on, kamɓe fo bakkat on ko gotum, ɓe fotata. No, min ko place on tun mi jonni ɓe, min hare tigi on beere nden ha jang ala. Si lewru maayi, a yoɓama encaisse, hi, hi, aw ko gotum. No, min tigi on mi moƴƴinta beere nden dey, kono noon si mi ɓi kasum to sukunni dosu mi yaray, an e moƴƴi noon ko gotum. E yeeɗon ɗon fotatar. Bani Adam, wonɗo ñowde on, wowla konnguli ɗin, an wonɗo mo heɗanade on kon gotum. Ko ɗum mbinde wo, "As-saqitu anil haqqi shaytanul akhras." On yi'uɗo ko duwa wowde haɗa. Sali haɗuɗe, an a tuɗi nowru, eleya en ɗum yo fanku, a deƴƴi, kan woni cheytaneru ɓurndu soɓude ndu wo. Cheytanun akhras. Wallahi, musidɓe julɓe, jama on no jokkude e karamokoɓe, e ceernoɓe, ma e ɗimmoɓe muɗum. Fefino wowla konnguli, kono wallahi, wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hinin. On andoyey humpitede ko wonɗon e wadde kon ɓaawo saayi. E nam, kala mo ko kaare no falji ɗo, o masala no waɗini, no waɗini, yehi janngoyi arti, tun no arta no jiiɓa hakkille yimɓe. Wallahi, rentoɗe musidɓe julɓe, wa illa tun satakunu nadamata wal khasara. Yo Allah o dandu en. Nde ɗum ɗon laatanto en perdi e nin se musidɓe julɓe. Idan noon ɓe maaki wo, ari ko hadisi, mo annabajo alayhi salatu wassalam, maaki wo wonde nede mo de, ma ɗum fa ida, Allahu inni ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. En hawri o ɗo nane hay sen firtalema. Ɓe inni fala yukhrij lafdatan illa fi ma yarju fihi ribha wa ziyadata fi din. Ɓe maaki bani Adama on, woto yaltin konngol o wowla, si hara wona ko hunde nde o tanƴini heɓugol ngeenaari, intérêt e muɗum, ma ɗum ɓeydagol ko nde diina. Kono an ko jooɗagol tun fena, kereye discours ji, kereye yewtere, an ko ɗum welatama. Ɓe maaki noon bani Adama on, wona noon o duwa sifitorde. Idan musidɓe julɓe, ɓe maaki wona nedama kadi dey, ari e hadith mo Anas marfu', ko filli wo wonde nedama la yasqimu, la yastaqimu imanul abdi hatta yastaqima qalbuhu. Wo gonɗinal bani Adama on timmata, ñiiɓata ha ɓernde makko nden tabita nde ñiiɓa. Wala yastaqimu qalbuhu, ɓernde makko nden noon kadi ñiiɓata, hatta yastaqima lisanuhu, ha ɗengal ngal ñiiɓa tabita, e wowlugol ko andi, deƴƴugol ko andi, honno kay deƴƴugol ko anda. Ɗengal ngal naata e ɗum ɗon. Nani nani yahata e ɗum ɗon. Ɗengal ngal wowlata si wona ko yi'ani yitere muɗum. Kono subhanallah. Ɓe maaki wo wonde nede mo dey annabajo on, oɗo bani Adam fi yo hisu ko yo deƴƴu e dow ɗengal ngal. Wa su'ila nabi, annabajo on alayhi salatu wassalam landama, an akthari ma yudkhilu nnasa nar. Nelaɗo, ko honɗum ɓurata naadude yimɓe ɓen yite? Nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe jaabi fa qal, al fammu wal farj, ko ko wunduko ma e o awra ma. Ɗiɗo piiji ɗiɗi ɓurata naadude bani Adama on yiite. O yi al fammu ko ngo wunduko ngal ɗengal, thumma al farju on tuma awra ma on ko an yo bani Adam. Qala Tirmidhiyu hadithun hasanun sahih. Oɗo wiyeteɗo Tirmidhi, o ini hadis on no moƴƴi mo selli. Wa min al ajab anna al insana al yahudu alayhi, yahunu alayhi tahaffudhu wal ihtirazu min al akli al harami wal lafdhu wa zina. Ɓe maaki wo bani Adam hino janfoomo, haawiyemo, wondanedema kanko mo renti, e piiji goo, o ñaamata ko harmi, o ndaarata ko harmi, o watta zina, o wujjata, o yarata beere, o ndaarata kadi ko harmi e piiji goo, kono kanko hara wa sa'uba alayhi hafdhu lisanihi, tawa kanko no sattanimo waawgo jogitagol ngal ɗengal. Ɓe maaki fa hadha alamatu shar, wo ɗum ɗo ko woni alamande bani Adama o moƴƴa. Si tawi tun hiɗa hisina e ɗiɗo piiji, haaju ma ala, fi mata yarata, wujata, watta zina, toñata, watta fus. Kono non no satti e dow ma, nde ɗengal ma ngal jogitoɗa ngal, ɓe maaki wo ko ɗum ɗo woni alamande an ka bonɗo. Hadha alamatu shar. Bani Adama non ko ɗum duwa rentade. Ayi ngal ɗengal. Nela ko ɗum ɓe makani Mu'adh, kuffa alayka hadha. Jogitanoɗal ngal ɗengal ma. Idan musidɓe julɓe, mahin waktu men ngon ko heewi. Wa idha aradta an ta'rifa dhalika fanzur. Annabajo alayhi salatu wassalam, ɓe maaki wo ya rajul, wallahi la yaghfiru. Ma ɗum min hadith Jundub bin Abdullah qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, qala rajulun. Ñande goo gorko gooto ari tawi annabajo sallallahu alayhi wa sallam, O inni, "Wallahi, la yaghfiru Allahu li fulan." O ari o inni, "Nelaɗo, wallahi Allah on yafanta ko kaarijo." Sabu ko o golli kon. Na arude, on ɗon o aru, o yi'i ko goɗɗo golli. O yi'i oya waɗi bakkat, molanaɗo. O waro inni, "Nelaɗo, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan." Allah on yafanta ko kaarijo. Nelaɗo maki, "Subhanallah." Nelaɗo inni, "La ilaha illallah." Hara ko honɗum o bonni. Ha Allah yafanta ko mo. Fa qal, Nelaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maki o, "Man dha alladhi," ma Allahu tabaraka wa ta'ala. Ndaru. Ɓay sukon ari o inni, "Nelaɗo, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan." Allah on yafanta ko goɗɗo kaarijo sabu ko o golli kon, sabu ko o waɗi kon. Allahu tabaraka wa ta'ala wowli ko dow arsh. "Man yatawalla alayya anni la aghfiru li fulan." Allah on inni, "Ene, ko hombo woni lan lontaɗo ko dow leydi? No wowla min mi yafanta ko kaarijo. Fi kaarijo no waɗi hunde kaari." Allahu tabaraka wa ta'ala inni, "Qad ghafartu lahu," wallahi mi yafanike mo kanko. "Wa ahbabtu amalaka," ma wa ahbattu amalaka. Mi poɓini golle maɗen. An wowlɗo on, mi bonni golle maɗen. Ndaaro o iwto ari ini, "Nelaɗo, wallahi, Allah on yafanta ko kaarijo. Bakkatu ko o waɗi kon, Allah on yafanta ko mo." Allahu tabaraka wa ta'ala wowli konngol ko dow arsh. Inni, "Wallahi, laqad ghafartu lahu wa ahbattu amalaka." Mi yafanike mo kanko. Ko o waɗi kon, an non arɗo wowli on, mi yafanta ko mo, mi poɓini golle ma. Musidɗo, ko sabu honno? Sabu ngal ɗengal naadimo ko naadimo, ha Allah inni mi yafanta ko mo. Musidɗo, kuffa alayka hadha, jogito ngal ɗengal ma e wowlugol e yimɓe ɓen ka anda. Jogito ngal ɗengal ma e fefindagol. Jogito e ngal ɗengal ma e fenugol saka. Jogito ngal ɗengal ma e wowlugol e dow yimɓe Allah ɓe. Idan musidɓe julɓe, waktu men on woni ko raɓɓiɗi ha woni ko hewti en. Wa illa yewtere nden on continue no kono. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahu li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kala wo ko tawi feewi e yewtere men nde, musidɓe julɓe, haray no iwri e Allahu tabaraka wa taala, ko kanko woni ko waɗanimmi tawfiq e ɗum ɗon, kanko Allahu tabaraka wa taala. Kala non ko yiwɗon e yewtere nden, tawi faljere heɓike faljugol e bindi, faljugol e firo, feggagol e ɗengal, haray ɗum ɗon ko e fanɗugol bindi on togi waɗi ɗum ɗon. Allahu tabaraka wa taala ko laaɓuɗo, ko pottitiɗo laaɓugol kanko e, ko pottitiɗo faljugol kanko e annabajo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Musidɓe, si tawi Allah hoddiri en e yontere hande, ko télé mon, Jama TV, yiɗaɗo e ɓerɗe jeyaɓe ɓen, émission mon on mandanteɗo mo hiɗon wondi e muɗum, juma be juma, si Alan sala on salminama, hara en yontere hande, si tawi Allahu tabaraka wa taala no hoddiri wondude invité ɓe goo. Aqulu ma tasma'un min adh-dhikri wal ayati, wa salli Allahumma wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اسم بين الأسماء مرموق يعطاه صدى.